kono sa pare nim sat kono maret sa mi nani de do balde TikTok watti yobde Afrique de wadde ana heewi kalis de min dem yoba robe binode sa dañi 100000 abonnés a wadde yobe mi dañi 100000 abonnés gil boy ba dum 135 100000 300 35000 be lew non bi jonjo wadde tammi 135500 biida 100 ala 135500 be lew non biida wirtima 100000 abonnés de ko min heba ay dara heba taw kon min kam badi yesa kono sa wadi direct non badi yi hen man da hullu man da fistila mi anda e be beddo hen kalis dum woni kalis o non wadde tammi de mi anda mi mala e compte banque bi da ham do non ay ko di maret sama wadi bon kalis nan bon de din don kalisaji woni bi jobere daadi wat a watti arde dum do yim dañu ay min der for fu mo tinno mere man dañu uddito e compte banque do batte birdem joni ay woni ko wadata keleng leng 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 ko dum don budi sa pari dum do directement ñaadi dum way dum watti arde compte ba watti e boni min kay il faut mi jewno mbo keftirbi compte mari ya sama e donc effet ji di kadi effet ji e temps o kadi temps arandi kala kala wada min biyami won yobi ni min be wiyani mon ko min dumi parce que sar wada dum saha bonda wutte jalni den wala dum min al hewben gulliro be min TikTok am bara dum mbar jodi bi so wondi ko mi daro nor kat bi ko mi daro aduna ala dadal dal ñande mi yaltini video am goto mbaɗa ma he baddari ɓe mbi enquête ɗum han ma yaltidal am mbaɗa dari de forme mbeur on ni non wiyam o forma forme mbeur hay ɗum ala fof ko ɓe mbiyata ala fof ko ɓe mbiyata hay hanki direct am goto de go ene cukalel mi ndax ko wala mo parce que waɗa hen ɗum ɗo jetto ham ala ko bimi wala ham ay ko ɗum tan min kam mi malama de wonno comme capitaire kam so wa dañde taw ƴattiɗo ɓe TikTok kono min kala ƴattiɗo ɓe TikTok ba dañ bone ɗum min won ƴettu numéro am ñande Aïcha min ƴettu numéro alani min ko jeyami cakaji komi wadde adi saɗa yeey kam il faut yimɓe ganda ko jeeyata ko gonɗa joni jid jokkodirde ma mi won nodduɗomi rek waɗata kam ko appel vidéo so noddi ham tan kono yumma ko jibinirnomo ni heddorto moy heege ma yo miɗa mi waɗi enregistré mi waɗimo enregistré mi wallahi mi anda ko woni mi waɗimo enregistré par ce que iPhone kam so neɗɗo noddima sa ɗum wawi wadde enregistré appel o mi waɗi enregistré appel o mi neldirima ɗum mi wattama noon publié mi wattama ɗum mi waɗimo noon avertir yo dartin mi wattama kadi ala on guine nden o wattama guine nden kam o wattani kam appel vidéo sa kadi mi ƴewani yiilani numéro makko mi ƴewani yiilani mi ala on temps kono ham ala sens par ce que mbeɗa andi kadi ko bande wonko ganduɗa ko bande tan waɗata ɗum wallahi wona goɗɗo gonga te aduna kadi fof ko suturaji kala mo ala sutura kadi on Allah yadata hen joni mare sa muri yimno ɓayde ko comédie show wiya yimɓe ɓe cohli ko jaleɗe après mami pour andi e nder émission ma on ji hen image uji mare sa